Jam e kisiyee mon, mi salmini on kala hawruɗo e oɗo vidéo. Allah ɓeydi jam ka ɓeynguureeji, ka ɓalli e ka jawle. Enen bandiiji, ko honɗum woni innugol vous êtes pas d'accord? Vous êtes pas d'accord pourquoi? Vous êtes pas d'accord, hein? Ko ɓe maaki ɗo kon. Si tawi ko fii ya laaɓu proprement, ko solution on. Kono min ko mi yewtata on, là, il y a deux cas. Si hiɗa anndi ko min giɗo fulɓe, wonɗa arde yaafinoɗa. Hiɗa anndi le sa ari a yaafinike. Leggal daande ma fertete. E debbo on accitete. Mi tanƴini dey. Est-ce que haray an bonnere ma nden tun, bonnere hun ko waɗɗa kon? Jokkuɗa ɓeyngu am, murtinɗa ɓeyngu am, bonuduɗa e ɓeyngu am. Argol yaafino e an, ɗa anndi ɗum ɗon fertoto leggal daande ma ngal. Ɗa anndi ɗum ɗon kadi seeray on debbo accitan. Il faut jooni a peesay ɗon. Ko woni tun, si ɗa anndi ko wona ceernooɓe feewɓe ma ɗum ara gorko on o hira, ko fof e lemma. Ah, grand, mi o jokkuno ɓeyngu ma, miɗo faala ya accanan jooni. Ɗa anndi o accante. C'est bon, c'est ça. E kono fii yo laaɓu ko yo yaafondire. Maaku maɓɓe on no feewi. Ko si tawi noon yaafineteeɗo on ko yaafotooɗo. Min heɗike woɓɓe goo kadi ko holli. Ah, wo ko ya duwano moodi debbo mo njaatiɗa. Cela veut dire debbo goɗɗo jokketaake nani. Wo si a njaatike debbo goɗɗo, ko ya du'ano on. Bandiiru ndu mi añi haa mi jokki ɓeyngu, parce que a jokkata ɓeyngu mo yiɗuɗa. Ça, jamais, jamais tu le feras. Jamais. Ko mo faalaɗa hay mayde mum, faalaɗa yo maayu halko. Ko ɓeyngu on jokkata. E jooni noon du'ano on. Ewa, ko ya du'ano mo. Yo Allah yaafo mo, yo Allah yaafo mo kan kadi faljereeji makko. Woɓɓe goo no sa sayi ɓe tawa yewtuɓe nde yewtere, o ko ya du'ano on tigi. Debbo goɗɗo jokketaake. Argol kadi waɗa maguy. Miɗo faala e yaafondir, ma ya accane lan kala ko mi waɗi on kene gunndo, tawata on tigi annda. Ele ɗa anndi pellet goɗɗi goo so anndi o accata. Accata di. Wallahi o accata. Hara yewtere nden ɗo ko ɓuri e feewde kon. Min ko haqqille an jaɓi. E wondema mo bee ko waɗi kon, o hettay. Yewtere wi kadi no yaltina, ale mo jokki debbo goɗɗo si aroyama ñande darngal, moƴƴereeji jokkuɗon fof wallinte ɗo, Allah wiya ƴettu haa ko faalla o. Allah ñaawirta non beleeɗe. Waɗi haa njaatotooɓe ɓen fof deedi mum ɓenndi. Réseau on goɗɗo noddi mi perturbi. E haray min ko mari ko mi holla en fof. Ko goonga moƴƴingo yewtereeji labaaɗi ko tonŋinta yimɓe ɓe njaatagol. No moƴƴi. Kono ƴettugol damba e Allah penaale goo heɓɓito moƴƴa. Allah na non o ñaawirta. Allah haɗi jeenogol. I jeeno Allah haɗi. E jooni non, an a acci rewɓe ɓe jombaaka fof, a sutike debbo goɗɗo. Woni de ka, a bonni Allah, a bonni modibbo. Ko an anndi on no gerata. Daar ton ko onno. Ɗon ɗo yandu de ka, Allah tuwatama accande ɗo. Problème on ko ɗiɗi. A acci kadi jiwɓe fof, a jokki jiwo goɗɗo wonɗo e sur responsabilité de ses parents. Jiwo mo 16 ans, 17 ans, o wonana hoore makko, o jombaaka, o seedi, o alaa e ɗo e aduna wi ko woɓɓe hannde yahata hoɗa feere mo wondi e maw makko ɓen. A njaatike on kadi on boni ɗi, tu as des cas. A bonni Allah, a bonni mawɓe on jiwo. Hay, ɗum kadi ko waɗa. Moƴa, haray problème on no mawni. Yo goɗɗo duwano debbo e moodibbo mo njaati ɓeyngu mum. Welaa fii. Yo goɗɗo yahu kadi tawa on inna accanam mi bonidi e ɓeyngu ma. Welaa fii. Ele si problème ji sutike, ko ƴette hay ko ɗo gasa ko waɗɗa ko woni petit problème. No, ɓe mari goonga maɓɓe kan, ko ɓe wonɓe mbiɗo commentaire ji plus de 50, non, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Ele si laaɓete e on bakkatu, solution ngo alaa sinano. Si tawi a laaɓay e junubu on, ko pellet a yahay udita hunduko ma kon. Kaarijo, vraiment min e ɓeyngu ma min bonidi. Mi torike ma. Mi torike ma. Ko Iblisa folimmi, yaafola. Wallahi, so yaafike ɗon a laaɓi. Sina ɗon a laaɓata e on ɗon problème ha yeeso Allah. Ko no ɓe maakiri ni, ko non on tigi laaɓirta. Ok, soit. Addugol argumentation ji ɗon, e du'ano on tigi, ha se yehoyi ka darngal ko baraji ma o fof o ƴettay ni e ni. Ɗum ɗon fof, ça n'a aucune chance. Miɗo anndi tun so on daroyke yeeso Allah o ñaaway hakkunde mon. O jitta haa laaɓa. Ko honno non o jittirta ɗum winndaaki. Ko wi tun njoddi bone, ko yer bone mo waɗɗa on o yoɓete. Wiyaama kadi mbuuɗi alaa ton, ko baraaji e bakkaatu. Ko ɗon yiltindirte haa piiji ɗi wona normal, mo beheta ko golle. Haray ko tigi tigi reenoɗen nani. Reenoɗen, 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 reenoɗen. Reenoɗen de, min on mi faami ko ɓe maaki ko. Ko fii o tigi laaɓboy, kono non welaa fii. Wakkiloɗen sele rewɓe yimɓe ɓe. Enen wonɓe e ɗi laayi ɓen, ko woɗɗitagol banndiraaɓe. Jaaraama.